assalamu alaikum musibbe tedduɓe weltortoɓe ɓamtare fulɓe tv min gari kadi salminde on no wirini eɗen gowi ɗum wadde kala hitande hikka kadi en gari en jettina bandiraɓe message mo gon rewnude noppi mabɓe kala saaha hikka ko 2021 enen mbiya bandiraɓe juulemo wuuri yen juul kewɗo eɗen jarlo oɗon jaafo oɗon ɗacca hagge gondigal ngal ɗum taw ko aduna o foof taw kadi ko julɓe ɓe foof calminten kadi ko ɓen kadi mbadditen julmo wuuri o ɓe mbaɗa partagé vidéo o e nder jokli nayyi winder ɗi kala ɓe ganda mone kala heddani hen caggal goto hen foof en jarlinima ɗum en jafnima ɗum eɗen mbiya kadi bandiraɓe weltortoɓe ɓamtare fulɓe tv kala e saaha ha joni ɓamtare fulɓe tv ene jokki golle mum payidinde de so wadde mogoji baɗɗi fayida ko ɗon calminirten dendagal dingre gonɗe ɗo e nder réseau sociaux ji ɗi foof hay dingral hen gotal en goppani surtout dingre fulɓe to mbawi tawede kala e aduna he en calminiɓe yesso ɓatake o guimirɗen ɗum ko won torodo en calminimo no fewi ko dariɗo gam ɓamtude ɓamtare fulɓe kadi ko fansi 100% beltortoɗo ɓamtare fulɓe tv kono noon calminirɗen directeur gardiɗo ɓamtare fulɓe tv eɗen ndewna message o kadi e junggo makko eɗen mbiya kadi yo waɗan en julmo wuuri aduna o foof ko ɗon tigui calminɗen yiɗɓe Macky Sall ɗum ko fedde wiite noon yiɗɓe Macky Sall on calminama ha woni gonga e dendagal kadi beltortoɗo Macky Sall salminama en calmini Ba Idrissa Ba Ñaguel Dimel gardiɗo fedde Baba Maal ko ɗon tigui calminirɗen mo kanko ko dariɗo gam kadi yidde dandi leñol katante o Elhadji Baba Beydi Maal en calmini dendagal kadi en tawi groupe he fofo en beltinima taweteɓe hen ɓe kala ko ɗo kanneten message o ha saaha goɗɗo kadi so Allah haaji eɗen mbiya bandiraɓe yo Allah rokki en tawede juldeji kewɗi allahumma amin.